esa jam kwa da fuki han balle fu bandu am vela kam fatite tutan redu anawo ngilar a tutan redu manawa ajonta aiza awana ace dudo no na hafi hanesa lebitat mbari melom lebitat han ndida alonna de aya e lokoror ni la na juta da ga e lokoror na wuti ida aisa ada pami ke neto so wari longo lebitat na an ya lokoror fama ko woni sabbe debele du so redu kai ida na kabe kudda ne da pese illa la to ne illa lebitidi non wato ko ke ban jamu ma jabu bin jamu bin gelma mi didi ya de lokoror de na wodi marsu bon ba ya ton balla kala na baba de ma fa da halani dun kun hasi kam du daran dali ne ipire ko ngiya filo da safar fofo ma ko e tin dina so ba ba jam ba ti bun palla ne jam da no wat ko min ya to wodi aisa yonin kam min kam umoto mo Gila lebi fosi debbo teddudo je fuddugol pese. O jiana fuddugol pese gila mande o hebi lebi tati. Jami mar ko fukki yonin. Mi ma sa kan redo am nawa wadin turan yilan. An ke no fangarta dinda san ngata ko ngiyam ban. Otorore. Wallahi Allah min kam wa ayi anon ande Allah yinnon ke lokoto lokoto mo jiidal de gum nari do de wi anna lokoto min gon daara am baawr kan wana min gon wana gorok mori da warante anani ayi fu mara nja min ga baaji on wala abu ille njoti da jam wali wala fay gonum wala yoti njodi da balini mfama e funen ga mal jam read mako na wata de kanko min yara o doktoro e ke kanko o yiri min fukum yara da o doktoro to yura min kum yara o doktoro non na bay lata de non le wuro do ayi fu mo re mu na de umma yara doktoro fa ke isa min wala ngara bi am yara su doktoro e ke non na wala non to be yida be ta be ne ma rewdi no be ke andi murtin ta horem ne so wi redum ngata na tuta anda filo anenga mudun ta ummi be ne ma dogul adan no yara o doktoro tilai ai ko amma da yi ma do annan jaba dum kila saboda ni a ci fa ko wundata dum dahi o bo anni dai wana kanko lalle ga nyota da ko nyota jungo lalle chaura o illa imo fo imo heddi imo nawa dem buri dina wi e ke o fukka ko wa fay go men nalle ka sawranga joni no ko so Allah jabi fu min do an kokkiya min do hakkilo ngo so Allah jabi jom fu ummato mi ya ndaro dalilu no ngadam ne ko ya fusu Allah jalla dume non baba de je wadde fa wotira debbo teddu segilano jimu debbo on wadde no wattafu heba dutira debbo on naata pese e tawti fa ande nyande yowtuita hore makko de wiya mo fofo sanne debbo man dara ma min taw yo leli leli ma oleli makko lebbi tate de mbiya mo fofo fofo e ko mballuda ma do yoti lotorore de jonin o tirebo ma dabo ma redi fu an baba da o na hani balla mo yonduji beldi ona jogi vitamini ji fa walla mo fa heba kanko du vitamini ji fa joga suka mako e hore mako fa handen mitindin te pila chedes seda kalngata sengo sabunedo anda ko warata nyande limugol makko si wali tidi fu on bitan yade de se a
ujogi chede sengo fu latta dumani yola ni efa handen ahani mbalamu siledu mako ummini fu owara lotorole olima tama o itino debbo ko holi fa wadamo lotorole ga debbo ko wadda tama o demoro o sana debbo ko holi sanne filan debbo ko ludo sanne le wuro mon ton kanko hani waddu demo lotorole fo olim joni no ko mid o wi demo fofo minani ko miida mi jabi min so Allah jabi fu tinni tata e ko miida dum sabu de mi jogi nagge gon wuro ton so Allah jabi so mi dum to age fu payso tay ngen don chonnam mi do Dume non baabaade e isi o on je wallirde debbo on tawi hewti hoore muɗum tawi torra tabay ɗum sanne. Yo wallugol e ɗotirde debbo tedduɗo on fa hewto hoore muɗum le suudu loktorore. Joni urum loktorore loktoro be bin se gila be munse he nyala andem fini fun filo demma do ti raka yalla ngar mi don jam sallam mi da do te disni enje do mi da ngari mandi mana kam goru tan di mana kam nawlo wala ko ngal amme nawlo ko homa Gada balɗe capannayi ko debbo e hewti hoorem ɗume noon saara e ɓe jeyi daranagol fa inni o e ɓiɗɗo um fuu naata peese fa suka undu heɓa kure muɗum fuu.